neɗɗo bo e nder sukaku muɗum ɗum hana o wi'a yawani wona gonga. Hikka sallah men ɗum hirde maliya nde garoni min gi'ira no fi ɗum yarata to hikka dole neɗɗo waɗa tanadi makami mum jogo sosai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bappa? A'a. Waye? Bappa mi haipinai addai. To. Mi haipinai addai am. A duro wai? Mi duro Bappa ɗum sallah? Wai. Durgol laygol moɗon Bappa. To. Ka. Ai minon na durgol ngol min shali ba. Bappa Maliya min fa'i. Maliya Abuja? Maliya min fa'i Bappa. To lamorde hulɓe? Lamorde hulɓe Afirka fijo. Amma kadi jogiɗa adda? To Bappa sukaɓe ɓe sentata. Wallahi sukaɓe joni nan ɓe sentata Bappa dole ta jogi addai maɗa ko sauru. To mi wima gonga? To a woni. Mi yillide ma a woni. Bappa on gaɗi shagali moɗon goron min gaɗa man. Shagali ammi minu nder fulaku min gaɗi ɗum min ɗaɓɓitata goɗɗo e fitina. Ai hikka shikuɗa to ni hirde yaratama desa addahi maɗa wuro. Jaha fija fijo maɗa. Amma ɗum huledi ndi en haɗi on fijo. Laamiɗo hulɓe wi gare fijo na gare kaɓon. O fe'a o onon gi'a jango o haɗata on fijo ngo. To o haɗi on moye rokkata on jeri jon fijo. O wala. Den kadin fijo ngo o fulɓe Mali garai, ɓe Burkina garai, ɓe Ghana garai, ɓe Benin gara, ɓe Kamaru gara, ɓe Chadi gara, hulɓe ɗi fere ɓe nastuwa leydi meɗen ɓe gari fijo lamorde hulɓe. Ɓe humaɓɓe na garai ɗo tefa fitina sai hulɓe makko ɓe Nigeria. Onon bakkoto addaje o fe'a. Joni ko nagge dei wirange ɗo ja fe'a an a yaha fe'ange? Sai wi'a neɗɗo bo maɗa jahata fe'a. Wai a haaje debbo maɗa to dole debbo ma on o yaha? Ta haaje debbo maɗa o joɗo wuro. To fitina nanta joɗa wuro. Hikka kadi ko nammi kiila laamiɗo no juulai Maliya. Laamiɗo bo giɗa juulai Maliya giɗa fitina yaratama to wallahi a woni. Laamiɗo dai mo munyal baba kowa. In giɗa bo on jarimo bango laamiɗo wi hoccai yawrude dow moɗon wallahi in suroyi o Abuja na ko yaali e maɗa. Bappa mi ƴamma. Yoni ko giɗɗa bi'ayan huɗo Nigeria fu haɗi hirde ko to e Maliya tan yodi to kiroyta ne. Amma a tuntiniyam boy wodi goɗɗe hitande gutinde e hira e Lokoja. To higo an oya anni nde in nangimo hajjoni maɓɓitowamo. To hanko to Lokoja ma o kadi Abuja. Min de en suuɗoy ma Abuja naɗa gaɗɗa goɗɗum fitina. Na ko yaaliya imami anda Abuja na mo andumi bona ko walliyam. Dama ko goɗɗum heɓi dai to makko yahata o wurtina. To hanko maɓɓoy ma kokko yaaliya imami. Bappa joni to min jaha ko bo min jahay. Ta yahay ga hirde jaha pija a fijata nde min piji. Shede ɗon desi mi sori gari dama ɗiɗi sendaymi. Mi rokka goɓal sendere mi rokkuma sendere. Mi yarata e addai. To mi hoccata sauru mi hoccata addai. Fijo yaratama. Fijo yaratayam. Hango laamiɗo ɗaɓɓiti on. Fijo yaratayam. Fijo laamiɗo ɗaɓɓiti on na haure. To fijo yaratama gara a jaɓa shede.